e nder windere he mbawɗen yiidi pulaagu walla fina tawa fulɓe holto pullo tawate e nder adunaji he fulɓen tawe e yoga e leyɗele to Sudan to won heddiɓe toon ha joni a faami sabu to nanata inde tooro e ñooro fof ko toon les collines de la Nibi ka e Nibi ɗe ko ɗon liƴƴi ɗiɗi gonno ɗon ɓeɗon ɓe to mbiyete ko tooro ɓe to mbiyete ko ñooro ɓe ngari ga ha ga kadi inde nde kadi hokka ñooro ngo jogiɗen ngo wongo ngo kadi wonoyi ñooro Sénégal tooro kadi caggal nde woni to Nibi nder Soudan rutti kadi ɓe garti kadi ga tooro kadi innira ga nokku baɗɗiɗo maayo hunde ne Sénégal hunde ne Mauritanie toon ko toon ummora joni noon toon eɓe keddi toon ha joni eɓe e nder leydi Tchad eɓe e nder leydi Misra ɓe mbiyete toon ko Fullan eyyi eɓe e nder leydi Mali eɓe e nder leydi Mauritanie eɓe e nder leydi Sénégal eɓe e nder leydi Guinée Bissau eɓe e Gambie eɓe Sierra Leone eɓe e Guinée Conakry eɓe hay seeɗa e Libéria ewa hunde noon hande wonko naati e Côte d'Ivoire alano toon eyyi kono Ghana hande ne waɗi fulɓe Burkina Faso ne waɗi fulɓe eywa Benin ne waɗi fulɓe eywa Nigéria ene waɗi fulɓe Niger ne waɗi eywa Centrafrique e Cameroun ne waɗi ɗeɗo kanko leñol jaajgol woni hen eɓe keewi hen eɓe joni hen fulɓe tawete e nder windere ko ɗum ko jiida noon hande ko daayigol ari ɗanle ngari ko ala to lobbudu wone aduna he to pullo ala ɗum noon ɗum ko ɗanle ɗe gaddi ɗum kono pulaagu ne yaaji e nder Afrique kono koɓe Afrique naaɓe ɓe jaatte koye leƴƴi Afrique sabu leñol andirtake tan ko batte tawama nokku maani to jeyaka andirte koye heɗɗere ƴiƴam ƴiƴam waɗi ko keɗɗe tati heɗɗere suter heɗɗere reta e heɗɗere jego suter woni yummare nde nde ɗon jibini keɗɗe keddiɗe ɗe keɗɗe keddiɗe so jeehi kala ne nokku wayi wayloto abbo ene nokku o wayni ɗum noon ko nanata nde seeno way fof gundoji mum mbaya eywa ko ɗum addi neɗɗo no yehi to joni ummi Afrique ga naati Europe jangol ngol ne wayni wayli ngurɓanɗo wayli tagoni ndi wayli cohirɗe ɗe wayli hay kine ɗe haɓe mbawa muñde jangol ngol ki gudde kine ɗe paɗna Allah kala to waɗma o hokkete naɗa wuurda ɗon ɗum noon ɓalli ɗi mbayli ngabbi hen ha so kuɗol ne leeli e nder glace aɗa yiya ɗum jiya ɗaɗi mabɓe ana ne lelore ɓalli mabɓe ne bayni ɓe danwiti yaaruɓe to ɓe olɗi woni chinois en ɗum noon a nana l'homme néandertal a nana l'homme de chancelade ɓe nana ɗon goɗɗo on ɓe mbiya ɗum le Cro-Magnon ewa ɓe mbiya oy to l'homme de Pékin woni keɗɗe ɗeɗo tati ɗe jibini ɗe kono ko yummare nde pullo hen boɗejo e ɓalejo ɓe fof ɓe jogii ko heɗɗere sutere ɗum noon hollata ko heɗɗere ɓaleɓe ɓe jogii donc koɓe ɓe jeeya koye Afrique ko ɗum jibini ɗum on faami weltima kadi e jabbol ma e jabbol nayi ɓon jogiimi o holtan ko fulɓe fof ndendi e nder less duuli Baba Adama hen tawa ɗum ɗo ɗo yiya fof tawa ko fulɓe tan tawate ɗon e kadi holko sirni en cergal hakkude fulɓe ko holɗum fulɓe Mauritanie ngoodi fulɓe Mali ngoodi fulɓe Cameroun fulɓe Guinée holtan ko woni cergal hakkude mum sa yi ɓeɗo tan aɗa andi ko cergal woni hakkude mon o ko o pullo o ko o pullo eyyi aɗa andi Moustapha Booli kan gaddiraɗo kan holto pullo immi ina wiya pullo ko Éthiopie immi ina wiya kadi ko arabeɓe fulɓe gimmi hoto pullo immi eyyi pullo ko leñol Afrique leñol Afrique Afrique noon adan askano kay Asie tuggandema Yemen ko ɗon ɓe puɗɗi faye dande Nil kono asli fulɓe ɓe gummori koto fulukuru Afrique to mbiyata la région des Grands Lacs leydi ndi beeli mawɗi diwan oɗon kewɗo beeli to wiyete Centrafrique en Zaïre en ko toon wiya kamɓe gadi ummorade nde ɓe gummori toon ɓe ƴeŋti e maayo Nil he haɓe gari hedde to wiyete Somalie haɓe ŋabbiti ɓe gari to wiyete la Nubie ancienne ɓe gari hakkude muɗum e Éthiopie
eyo won hen ko tacci yehi diwan Yemen ɓe gummi ɗon ɓe ngare diwan duniya ɓe koɗi ɗon e gure tappamaji helli e yoyo ɓe gone ɗon nokkuji mawɗi sa ƴeewi deftere Amadou Hampâté Bâ jeddo dewal omo haala ɗe ɗo gure to pulago wonno bewi ha yartodiri ha Allah adde mabɓe balawde ɓe pusi ɓe cari ɓe ngabbi dande nil noon ɗum woni fergo adango ummade ɓaliri fewde sahal ɓe perti toon kadi ɓe jeeni haɓe tacci maayo ngo e naage Annabi Moussa ɓe jeeyi ha to wiyete ɗure Sinin to hayre Sinayi ɗo kadi ɓe duttiti ɓe gartite Afrique ɓe peri noon ɓe ɓaari bange hirnange e rewde jeerende mawde heedde e rewo Afrique haɓe ngari to wiyete la Cyrénaïque nde ɓe ngare ɗum ɓe telli ɓe ngare désert de Toussali professeur Henri Lot ne haala hen de la fosse ina haala hen ɓeɗo ko dartiyankoɓe mawɓe kono ittata noon Flavie Joseph o gando mawɗo kawrunoɗo e nague Annabi Issa o windino le tableau des nations o haali hen noon o wi ɓiɓɓe Nuhu goto ne wiyeteno hen Cham o jibini ɓiɓɓe nayo o jibini hen Pout o jibini hen Kanan holto pullo immi ina wiya pullo ko Éthiopie immi ina wiya kadi ko e arabeɓe fulɓe gimmi hoto pullo immi e pullo ko leñol Afrique leñol Afrique Afrique noon adan askano kay Asie tuggandema Yemen ko ɗon ɓe puɗɗi faye dande Nil kono asli fulɓe ɓe gumori koto fulukuru Afrique to mbiyata la région des Grands Lacs leydi ndi beeli mawɗi diwan oɗon kewɗo beeli to wiyete Centrafrique en Zaïre en ko toon wiya kamɓe gadi ummorade nde ɓe gummori toon ɓe ƴeŋti e maayo Nil he haɓe ngari hedde to wiyete Somalie haɓe ngabbiti ɓe ngari to wiyete la Nubie ancienne ɓe ngari hakkunde muɗum e Éthiopie eyo won hen ko tacci yehi diwan Yemen ɓe gummi ɗon ɓe ngare diwan duniya ɓe koɗi ɗon e gure tappamaji helli e yoyo ɓe gone ɗon nokkuji mawɗi sa ƴeewi deftere Amadou Hampâté Bâ jeddo dewal omo haala ɗe ɗo gure to pulago wonno bewi ha yartodiri ha Allah adde mabɓe balawde ɓe pusi ɓe cari ɓe ngabbi dande Nil noon ɗum woni fergo adango ummade ɓaliri fewde sahal ɓe perti toon kadi ɓe jeeni haɓe tacci maayo ngo e naage Annabi Moussa ɓe jeeyi ha to wiyete ɗure Sinin to hayre Sinayi ɗo kadi ɓe duttiti ɓe gartite Afrique ɓe peri noon ɓe ɓaari bange hirnange e rewde jeerende mawde heedde e rewo Afrique haɓe ngari to wiyete la Cyrénaïque nde ɓe ngare ɗum ɓe telli ɓe ngare désert de Toussali professeur Henri Lot ne haala hen de la fosse ina haala hen ɓeɗo ko dartiyankoɓe mawɓe kono ittata noon Flavie Joseph o gando mawɗo kawrunoɗo e nague Annabi Issa o windino le tableau des nations o haali hen noon o wi ɓiɓɓe Nuhu goto ne wiyeteno hen Cham o jibini ɓiɓɓe nayo o jibini hen Pout o jibini hen Kanan o jibini hen Kush o jibini hen Misrayna ɓe mbi Kanan o jooɗi leydi Kanan to Irak ko ɗon woni to mbimami Afrique askano kay Asie ewa goɗɗo on aɗa jooɗi Kush to wiyete hande Soudan goɗɗo on joƴƴini wuuro Misra ngo on wiyete Misrayna Fout woni banggal hirnangue Libye to wiyete la Cyrénaïque kono oɗon nokku noon ɓe mbiyatno ɗum ko les Foutayen no windiri ni koye grec o winduno kono firta e français Foutankoɓe kodi ko hirnangue Libye e nokku takkingo maayo haango wiyetego Atlante ɓe telliti e désert Toussali nate mabɓe nane wimbaluji kaaƴe ɗon ɓe ngari ɓe telli e nder Mauritanie la dorsale de Mauritanie ɗon to wiyete hayre ngal nate ɗe kadi eɗe ɗon aɗa yiya hen gacirɗi aɗa yiya hen dambi aɗa yiya hen batte nayyi e fulɓe morotoɓe ne jogui cette mumen ne canco eɗon nate fon tawa ɗon holli koɓe ndiwiɗe ɗon kono noon e histoire ɓe jiitirte ko le pasteur bovigier kaynako dewɗo e nagge ɓe telli e Fouta taɓal ngeloɓo hanti ɓe caaki ɓe ngari ɓe telli ha e nder leydi Bakunu e hunde Mauritanie to wiyete Masina Gadiɗo ɗum woni ko hedde Tichit en Adrar en ko toon woni toɓe mbaɗi ne'ane mabɓe mawde
nde ha ɓooyi noon hunde e bakunankoɓe peri ɓarti fu zaki saki tambaran velle holto pullo immi ina wiya pullo ko Ethiopie immi ina wiya kadi ko arabeɓe fulɓe gimmi hoto pullo immi e pullo ko leñol Afrique leñol Afrique Afrique noon adan askano kay Asie tuggandema Yemen ko ɗon ɓe puɗɗi faye dande Nil kono asli fulɓe ɓe gummori koto fulukuru Afrique to mbiyata la région des Grands Lacs leydi ndi beeli mawɗi diwan oɗon kewɗo beeli to wiyete centrafricain Zaïre en ko toon wiya kamɓe gadi ummorade nde ɓe gummori toon ɓe ƴeŋti e maayo Nil he haɓe ngari hedde to wiyete Somalie haɓe ŋabbiti ɓe ngari to wiyete la Nubie ancienne ɓe ngari hakkunde muɗum e Éthiopie eyo won hen ko tacci yeehi diwan Yemen ɓe gummi ɗon ɓe ngari diwan Duniya ɓe koɗi ɗon e gure tappamaji helli e yoyo ɓe gone ɗon nokkuji mawɗi sa ƴeewi deftere Amadou Hampâté Bâ jeddo dewal omo haala ɗe ɗo gure to pulago wonno bewi ha yartodiri ha Allah adde mabɓe balawde ɓe pusi ɓe cari ɓe ngabbi dande Nil noon ɗum woni fergo adango ummade ɓaliri fewde sahal ɓe perti toon kadi ɓe jeeni haɓe tacci maayo ngo e naange inneɓe Moussa ɓe jeeyi ha to wiyete ɗure Sinin to hayre Sinayi ɗo kadi ɓe duttiti ɓe gartite Afrique ɓe peri noon ɓe ɓaari bange hirnange e rewde jeerende mawde heedde e rewo Afrique haɓe ngari to wiyete la Cyrénaïque nde ɓe ngare ɗum ɓe telli ɓe ngare désert de Toussali professeur Henri Lot ne haala hen de la Fosse ina haala hen ɓeɗo ko dartiyankoɓe mawɓe kono ittata noon Flavie Joseph o gando mawɗo kawrunoɗo e naange Innebi Issa o windina le tableau des nations o haali hen noon o wi ɓiɓɓe Nuhu goto ne wiyeteno hen Cham o jibini ɓiɓɓe nayo o jibini hen Pout o jibini hen Canaan o jibini hen Cush o jibini hen Misrayna ɓe mbi Canaan o jooɗi leydi Canaan to Irak ko ɗon woni to mbimami Afrique askano kay Asie eyi goɗɗo on ari jooɗi Cush to wiyete hande Soudan goɗɗo on joƴƴini wuro Misra ngo on wiyete Misrayna Fout woni banggal hirnangue Libye to wiyete la Cyrénaïque kono oɗon nokku noon ɓe mbiyanno ɗum ko les Foutayen no windiri ni koye grec o winduno kono firta e français Foutankoɓe kodi ko hirnangue Libye e nokku takkingo maayo haango wiyetengo Atlante ɓe telliti e désert Toussali nate mabɓe nane wimbaluji kaaje ɗon ɓe ngari ɓe telli e nder Mauritanie la dorsale de Mauritanie ɗon to wiyete hayre ngal nate ɗe kadi eɗe ɗon aɗa yiya hen gacirɗi aɗa yiya hen dambi aɗa yiya hen batte nayyi e fulɓe morotoɓe ne jogui cette mumen ne canco eɗon nate fof tawa ɗon holli koɓe ndiwiɗe ɗon kono noon e histoire ɓe jiitirte ko le pasteur bovigien kaynako dewɗo e nagge ɓe telli e fuutataɓal ngeloɓo hanti ɓe caaki ɓe ngari ɓe telli ha e nder leydi Bakouna e hunde Mauritanie to wiyete Masina Gadiɗo ɗum woni ko hedde Tichit en Adrar en ko toon woni toɓe mbaɗi ne'ane mabɓe mawde nde ha ɓooyi noon hunde e bakunankoɓe peri ɓarti funnague jeehi Masina e woɓɓe ɓe telli batte Kareli Safal e Kareli Almada Batoun en ha yetti enam e Espagne naaɓe ene jana e mabɓe ne kona ɓe eywa kadi yooro ari yanti hen ɓe ngabbiti e beeli mawɗi he ɗum ɓe mbiyata callibireɗi dalliji haɓe tacci maayo Sénégal ɗum addi noon konngol rewo ronkande worgo hoɗa ɓe naato e Sénégal kono to mari ɗo pulago o ɓooyi ñiɓde ɗo yettaki Mauritanie nder muɗum dande maayo telloyaki Sénégal ga Adora diwan oɗo biyeteɗo Bakunu e Kingi Diawara
ko ɗon ɓe ɓurno wonde sabu oɗon nokku ko nanata ɗon kingi o seɓɓe ɓe tawɗon ɓe mbawa wiide kiiɗi ndi ko fulɓe mbatti wiide men to pernoɗe leydi men kiiɗdi o noon ɗe o ene sattiriɓe ɓe mbiya kingi eyyi kono ko fulɓe dokki inde nde ko kiiɗdi Fuuta kiiɗdi ko ɗon ɓe gonno joni noon nokku oya to mbimi wonno Fuuta o to hoɗno ɗo ɗon noon iwdi ɓen mbiyetele Fuuta en ɗum noon woni fergo funnague fewde hirnague nde ɓe ngari noon haɓe jetti kala to ɓe jeehi maayo gueƴ faloɓe ɓe mbi ndeka noon ngoɗo maayo koko geƴƴili men koko geƴƴi men ɗo addi geƴƴalal eyyi to jaaɗen fof ngo faloto men ɓe telli haɓe naate Fuuta Tooro ha hunde feri hen kadi ummori e ferlo e wenduyeɓe gummi Asnde Balla ɓe jeehi hanti ɓe kucci Gaabo haɓe naato e Guinée Bissau e Guinée ɓe tawi toon Jalonko Dugu en kadi ɓe joɗɗitoy toon ɓe guinniri Fuuta kadi non Fuuta Kiindi koto men Fuuta Taɓal Ngeloba ko hakkude Algérie Maroc e Mauritanie Fuuta Tooro ko Tooro tawa toon ɓe guinniri ɗum Fuuta Tooro Jalonko Dugu en ɓene ɗe ɓenne kadi ko leñol gongol ɓe teeti leydi mumen ɓe guinniri ɗo ko Fuuta Jalonkoɓe ɗum ɗo Fuutaji ɗi ko ni gardi Pulago ko ni sarori hanti ko yehi masina ko ummi masina gadiɗo mo Mauritanie hucci masina ngoy to e nangue arɗo makam eyyi min paami Pulago nde ko to immi to ne woɗɗi eyyi a jarama kadi eyyi namni men mon tarɓol joguiɗen ngol hol nokkuji e nder windere he mbawɗen yiide Pulago walla fina tawa fulɓe holto pullo tawate e nder adunaji he fulɓe tawe e yoga e leyɗele to Sudan to won heddiɓe toon ha joni a faami sabu to nanata inde Tooro e Nioro fof ko toon les collines de la Nibi ka e Nibi ɗe ko ɗon leƴƴi ɗiɗi gonno ɗon ɓeɗon ɓe to mbiyete ko Tooro ɓe to mbiyete ko Nioro ɓe ngari ga ha ga kadi inde nde kadi hokka Nioro ngo joguiɗen ngo wongo ngo kadi wonoyi Nioro Sénégal Tooro kadi caggal nde woni to Nibi nder Soudan rutti kadi ɓe garti kadi ga Tooro kadi innira ga nokku baɗɗiɗo maayo hunde ne Sénégal hunde ne Mauritanie toon ko toon ummora joni noon toon eɓe keddi toon ha joni eɓe nder leydi Tchad eɓe nder leydi Misra ɓe mbiyete toon ko Fullan eyyi eɓe nder leydi Mali eɓe nder leydi Mauritanie eɓe nder leydi Sénégal eɓe nder leydi Guinée Bissau eɓe Gambie eɓe Sierra Leone eɓe e Guinée Conakry eɓe hay seeɗa e Libéria eywa hunde noon hande wonko naati e Côte d'Ivoire alano toon eyyi kono Ghana hande ne waɗi fulɓe Burkina Faso ne waɗi fulɓe eywa Benin ne waɗi fulɓe eywa Nigéria ene waɗi fulɓe Niger ne waɗi eywa Centrafrique e Cameroun ne waɗi ɗeɗo kanko leñol jaajgol woni hen eɓe keewi hen eɓe joni hen fulɓe tawete e nder windere ko ɗum ko jiida noon hande ko daayigol ari ɗanle ngari ko ala to lobbudu wone aduna he to pullo ala ɗum noon ɗum ko ɗanle ɗe gaddi ɗum kono Pulago ne yaaji e nder Afrique kono koɓe Afrique naaɓe ɓe jatte koye leƴƴi Afrique sabu leñol andirtake tan ko batte tawama nokku mani to jeeyaka andirte koye heɗɗere ƴiƴam ƴiƴam waɗi ko keɗɗe tati heɗɗere Souter heɗɗere Reta e heɗɗere Djego Souter woni yummare nde nde ɗon jibini keɗɗe keddiɗe ɗe keɗɗe keddiɗe so jeehi kala ne nokku wayi wayloto abbo ene nokku o wayni ɗum noon ko nanata nde seeno way fof gundoji mum mbaya eywa ko ɗum addi neɗɗo no yehi to joni ummi Afrique ga naati Europe jangol ngol ne wayni wayli ngurɓanɗo wayli tagoni ndi wayli cohirɗe ɗe wayli hay kine ɗe haɓe mbawa muñde jangol ngol ki gudde kine ɗe paɗna Allah kala to waɗma o hokkete naɗa wuurda ɗon ɗum noon ɓalli ɗi mbayli ngabbi hen ha so kuɗol ne leeli e nder glace aɗa yiya ɗum jiya ɗaɗi mabɓe aɗa nde lelore ɓalli mabɓe ne bayni ɓe danwiti yaaruɓe to ɓe olɗi woni chinois en ɗum noon a nana l'homme néandertal a nana l'homme de chancelade ɓe nana ɗon goɗɗo on ɓe mbiya ɗum le Cro-Magnon ewa ɓe mbiya oy to l'homme de Pékin woni keɗɗe ɗeɗo tati ɗe jibini ɗe kono ko yummare nde pullo hen boɗejo e ɓalejo ɓe fof ɓe jogui ko heɗɗere Souter
ɗum noon hollata ko heddere ɓaleɓe ɓe jogui donc ko ɓe jeeya koye Afrique ko ɗum jibini ɗum on faami weltima kadi e jabbol ma e jabbol nayɓol joguimi o holtan ko fulɓe fof ndendi e nder less duuli baba adama hen taw ɗum ɗo ɗo yiya fof taw ko fulɓe tan tawate ɗon e kadi holko sirni en cergal hakkude fulɓe ko holɗum fulɓe Mauritanie ngoodi fulɓe Mali ngoodi fulɓe Cameroun fulɓe Guinée holtan ko woni cergal hakkude mumen sa yi ɓeɗo tan aɗa andi ko cergal woni hakkude mumen o ko o pullo o ko o pullo eyyi aɗa andi Moustapha Booli kan gaddiraɗo kan sa jangi cellu ko ngal ɗo ɗemgal a nawtata Allah to joni a wiyata ngal kam hol lelnuɓe oɗo cellu ɗum ɗo holto ummi min won noon gaddimi janngude cellu ko pulaar e français gaddimi janngude hiiso pulaar o e haɗemi janngude ɗum e français hen sahaji sa are français o gonta koye jalde tugnade e pulaar no alɗiri ni no daɗiri ni farayse to banggue galdugol lexicalement to banggue kelmendi no mbiruɗen ni tugnade leñol no wertiri ni no yajiri ni ko ɗemgal galɗugal to banggue conjugaison woni to banggue to banggue carkitgol conjugaison grammatical mbiten ɗum ko celluko to banggue sarkito woni ko conjugaison sa ƴeewi a jangi pulaar ha tigui rigui a nawtata Allah to joni surtout les formes verbales il y a que 3 formes verbales en pulaar du Sénégal 3 formes verbales forme verbale en fof aɗa wawi andude ɗum hayso tawi wona gollal mumal woni le verbe à l'infinitif la marque de l'infinitif en pulaar c'est le d wonande le pulaar de Fouta Toro joni sa wi yahde ɗaɗol ngol woni la racine verbale c'est ya timmode nde ko nde tawde ala ko lombi ɗon ɗum ɗo ko premier groupe première forme verbale kono noon so tawi a abbima banggue worgo leydi Sénégal ma taw kamɓe ɓe lombo ɗon ɓe mbiyata ko yahude jang waɗude eko way noon ga e pulaar men noon enen en mbaɗata ɗon o so wona tawa o ari ko salade dewodiral tati muumi 3 consonnes so dewodiri a wawa jangguidde de pulaar men o lombo ɗon woni addude lombude eko nayi noon eko way noon la te so tawi ko pulaar men ga même par rapport à l'inaccompli aɗa wawi andirde baɗal ngal so tawi tan l'inaccompli hatti koye aani c'est un verbe du premier groupe yahani addu addani fiyani kala kattuɗe e aani l'inaccompli aani hollirti en ko verbe du premier groupe woni ɗo le deuxième groupe ko la racine verbale plus a plus la marque de l'infinitif de liggade gollade sembade fembade ɗon l'inaccompli ce n'est plus ani mais c'est aki so neɗɗo wimo mi gollaki mi liggaki mi lombaki ki haysa aki o tan ne andinma ɗum c'est un verbe du deuxième groupe walla deuxième forme verbale troisième forme verbale woni mo ganduɗa o ko verbe mbaɗo subir ɓurata abbitade ko e ko so en mbi ko kañum waɗata ko ɗaɗol la racine verbale lombo e uji ɗiɗi wona e plus la marque de l'infinitif de fiyede hirsede terede yimede yennede ɗon noon ɗon noon l'inaccompli so baɗal ngal waɗaka wona ani wona aki kono ko aka mi fiyaka mi hirsaka mi toñaka mi lombaka eko nayi noon eko way noon l'autre richesse kollirowo hol tolno ɗemgal men e galɗugol mum ce sont les ceekirɗe ko wiyete ceekirɗe ko ceekirɗe waɗata correspondre e ɗemgal faraysi koko wiyete les prépositions ƴeew joni tan mi ƴetta ñamde ay ñamde sa yiɗi wiide o ndendi ñaami to e français ko ma mbaɗa ɗum kelme ɗiɗi c'est manger avec ga e pulaar wona avec de c'est le doux ñamdude doux o holko hollirta en ko baɗal ngal koko wadda ɗiɗo mbadda kono pulaar ɗo joni addata joni en waɗi ceekirgal joni somi wi joni yo yah o addoyo allez emmener
yahde addoyde ga ko addoyde tan lo oy endik le déplacement ko cekirgal kollirawol wonde badal ngal de ngal waɗi hono ngal waɗi ko neɗɗo o ummima e nokku faye nokku le tout le plus souvent le tout hen sahaji so tawi koko gémination woni nder woni koko siddi le tout devient it pour salade deggodiral tati muumi tout o wiyata wonde ko hunde nde koko wanno ina wat eko way noon holko hollirta ko galɗogol ngal ɗo ɗemgal te ko ngal potngal janggede potngal andede ngal fuɗɗama janggede noon ko ɓooyi premier alphabet e nder ɗemgal pular ko 1930 walla dans les années 30 kono noon ndi ɗum arti ko 1966 woni uniformisation taw waɗi ɗum ko UNESCO e ballal pelle kufnode ɗum waɗi ko Bamako tugginogas e 7 lewru colte ha 5 lewru mbooyi woni 28 février ha 5 mars 1966 à Bamako ɗemɗiyankoɓe ummiɓe e nder leyɗele Afrique ummiɓe Europe ha e nokkuji goɗɗi ko ngal ɗemgal ngal ɗo ɗemgal ngal wona giƴum hay gotal ɗemgal e nder leydi ndi ɗum waɗi so neɗɗo famɗiningal walla fijiringal ka anda holngal ɗemgal ko ngal woni ɗum jiidani inde saketori al e ol fuɗɗode maare ruɗɗitite wayle wartire ban puɗɗol keewal yeru teelal beccal keewal becce teelal diidol keewal diidi teelal keerol keewal keeri nonnon bo so tawi hunde mawninte walla famɗinte teelal maare fuɗɗirte puɗɗol keewal yeru mawningo cola famɗingo colel mawningo ko'a famɗingo ko'el mawningo paaɓa famɗingo paaɓel mbattude alkule ndi kuuɗe walla ndi baɗe so wi'ama mbattude alkule ndi kuuɗe walla baɗe ɗon sappo no teelal e keewal kuuɗe ɗen njooɗori bano laati ha inɗe non woni ha baɗe fuu e wot baɗe walla kuuɗe ɗe keewal maaje mahirte dow mbattude alkule battitol goɗɗe nder alkule ɗen e njaada e no inɗe mbattitirte nonnon bo yoga battitol alkule ngol kuuɗe ñondiɗinte alkulal mehal da wattitirte alkulal ñondiɗinagal nda yeru teelal o dawi keewal ɓe dawi teelal o daɗi keewal ɓe daɗi teelal o doli keewal ɓe doli yeɓre nde alkulal fa wattitirte e alkulal pa yeru teelal o fawi keewal ɓe pawi teelal o feri keewal ɓe peri teelal o fiɓi keewal ɓe piɓi yeɓre nde alkulal ha wattitirte alkulal ka yeru teelal o haɗi keewal ɓe kaɗi teelal o heɓi keewal ɓe keɓi teelal o heli keewal ɓe keli yeɓre nde alkulal ra wattitirte alkulal nda yeru teelal o resi keewal ɓe ndesi teelal o rewi ɓe ndewi teelal o roni keewal ɓe ndoni yeɓre nde alkulal sa wattitirte alkulal ca yeru teelal o seɓi keewal ɓe ceɓi teelal o seli keewal ɓe celi teelal o sengi keewal ɓe cengi yeɓre nde alkulal ja wattitirte alkulal nja yeru teelal o jaɓi keewal ɓe jaɓi teelal o jali keewal ɓe jali teelal
o jeli keewal ɓe njeli e wot ko rartete dow no alkulal wa e yahtitirte e tanamaje wittiyankoɓe mbi'i wot alkulal wa aranal e ɗiɗaɓal nonnon ya aranal e ɗiɗaɓal alkulal wa wattitirte ba ha inde mba ha baɗal nonnon bo wa wattitirte nga ha inde nga ha kugal walla baɗal alkulal ya fuu e wattitire ga ha inde nga ha baɗal nonnon ha fahin alkulal ya wattitirte ja ha inde ja ha baɗal yaake ndeye ɗum waɗete taskoɗen ha mi fonda waddango en fito dow no ɗum waɗirte amma ha pirlitol baɗe walla kuuɗe so alkulal wa masirama alkulal a ngal wattitirte mba e nga yeru teelal o waɗi keewal ɓe mbaɗi teelal o waɗi keewal ɓe mbaɗi teelal o wari keewal ɓe ngari teelal o wasi keewal ɓe ngasi so alkulal wa masirama alkulal e ngal wattitirte mba yeru teelal o weri keewal ɓe mberi teelal o wesi keewal ɓe mbesi teelal o wembi keewal ɓe mbembi so tawi alkulal laaɓngal i heedi yeeso wa ngal wattitirte mba yeru teelal o windi keewal ɓe mbindi teelal o witti keewal ɓe mbitti teelal o wirigi teelal ɓe mbirigi alkulal o so heedinama yeeso alkulal wa ngal wattitirte alkulal mba e nga yeru teelal o woyi keewal ɓe mboyi teelal o wowi keewal ɓe mbowi teelal o woyti keewal ɓe ngoyti to alkulal u tawama yeeso alkulal wa e ngal wattitire mba e nga yeru teelal o wuruwi keewal ɓe mburuwi teelal o wuwi keewal ɓe mbuwi teelal o wuuri keewal ɓe nguuri teelal o wulli keewal ɓe ngulli so alkulal ya masirama alkulal a wattitirte nja yeru teelal o yari keewal ɓe njari teelal o yawi keewal ɓe njawi teelal o yaali keewal ɓe njaali alkulal e to heedi yeeso alkulal ya e ngal wattitire nga yeru teelal o yetti keewal ɓe ngetti teelal o yewti keewal ɓe ngewti teelal o yembi keewal ɓe ngembi so tawi alkulal ya masirama alkulal i ngal wattitirte nga yeru teelal o yi'i keewal ɓe ngi'i teelal o yiɗi keewal ɓe ngiɗi teelal o yimi keewal ɓe ngimi so alkulal o tawama yeeso alkulal ya ngal wattitirte nja yeru teelal o yotti keewal ɓe jotti teelal o yowi keewal ɓe jowi teelal o yoofi keewal ɓe njoofi alkulal ya to masirama alkulal u e ngal wattitire e nja yeru teelal o yuɓɓi keewal ɓe juɓɓi teelal o yuppi keewal ɓe juppi teelal o yurni keewal ɓe
waylugol duniyaaru ko yaawi wayluɗe andal e ɓantare haɓɓodirde e gollitorɗi ko wala nandi big data, artificial intelligence, cloud computing, waylugol technology ɗo sankiti ha lesɗe duniyaaru e waylugol gonowɗum joni himɓe ɗo yi'a torra waylagol wakkatiji majjere dabbaji e fuɗgoji ustari daraja leydi e wakkatiji ko woɗay ɗo ɓeyda ɗuɗugo handi hakkilna leydi meɗen e tabbutugi jonde jam ha duniyaaru woodi haaju kawtal hoore hakkunde lesɗe duniyaaru min lorna hakkilo ha kuuɗe meɗen heɓa ɓesda waylugol ha duniyaaru yumma jokka yaalugol man ha kilomitare temeɗɗe nogas hedi hirna wuro Phnom Penh hanjum dengu kampong Spow anda ɗum be demri ɓiɓɓe leɗɗe mangoro nokkuɗo ndemal ko mawni holli alama soppere ɓiɓɓe leɗɗe ko heewi hande ndemowo ɓiɓɓe leɗɗe samba leldan ɓiɓɓe leɗɗe maako ha company wa China ɓadi ɗum e jarribi ɗuɗugo woɗugo e ndakam samba heɓi soodi mangoroji maako ɓawo mande anditirɗo RCEP ɓiɓɓe leɗɗe Asian wawan nata China wala ɓerdari ceede to ɓeydi hokkugo samba laaɓi wurtingo ɓiɓɓe leɗɗe maako amma bannin man tokkay ha ɓawo ɓe harmini mangoroji maako ngam ɓe naftori laaɓi ndemal jamanu leɗɗe mangoroji maako ɗo wonna ngam dabbaji mangoroji man ferotidiri ha mawnugo yottay himɓe sooda wakkati likitajo leɗɗe wari diga China o waddi wallinde e waylagol ha nokku ndemal samba 我们的芒果采收以后出厂不能带枝条不能带叶子那你呢今天采摘的是哪一个区的芒果是什么品种你要做记录 diga fuɗɗorde kettol e ɓoftugo moɓugo laaɓi laawi e wurtunki lesɗe yaasi Cheng Jishen wolwi yondal leydi China ha natingo ndemoɓe samba ɓiɓɓe leɗɗe ɓe yeɗi laaɓi no keɓata ninal man 你要科学合理的使用农药那对于肥料的使用也是要科学合理的要建立一个符合中国标准的应用良好农业操作规范的一个果园的种植栽培制度 yondal didirgal e laawol haala tatoɗo laatan dilluɗe ha samba ha nokku jarriboje ɓiɓɓe leɗɗe man ferotidiri ha yondal ndakam e goba holli ko sendiri ko laari e ko beeli កន្លែងដែលយើងពិសោធន៍មើលលើសាច់ស្វាយនេះគឺជាប្រភេទសាច់ស្វាយលេខ1ដែលវាត្រូវនឹងសង្តានខាងរោងចក្ររបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងគឺបងមើលប្រៀបធៀបមួយជាមួយសាច់ស្វាយនេះទៅគឺវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាគឺលក្ខណៈបែបនេះគឺជាប្រភេទស្វាយលេខ1របស់ខាងពួកខ្ញុំជាកន្លែងទៅឧបករណ៍ពិសោធន៍ min ɗo taskiti dow bannin man tamba ɗo taski hakkilingo ngesa maako kadi laaɓi ko wooɗi kuuɗe maako wallan himɓe maako bo mara barka ទៅស្រុកចិនបានច្រើនហើយមានការរីកចម្រើននឹងក្នុងការនាំផ្លែឈើចេញទៅប្រទេសចិនអញ្ចឹងណានិយាយពីចំណូលវាមានការកើនឡើងព្រោះតើកាលណាមានរីកចម្រើនចំណូលមានការកើនឡើង hande go pailian woni woyla wala ɗum hirna leydi Cambodia min daari ndemal ɓiɓɓe leɗɗe longan hanjum ɓiɓɓe leɗɗe tataɓol ɓuri ɗuɗugo ha leydi Cambodia ɓeɗo leydaɗi leydi China ɓawo ayabaji e mangoroji រយៈពេលកន្លងទៅខ្ញុំបានស្វះស្វែងរកពីមិត្តចិននៅការនាំចូលដោយផ្ទាល់នៅផលិតផលរបស់កម្ពុជាចូលទៅកាន់ទីផ្សាររបស់ចិនដែលនាងចាប់មើលនៅពេលដែលមាននេះបាននាំចូលទៅប្រទេសចិនប្រជាជនចិនពេញនិយមយើងមានកិច្ចព្រមព្រៀងរហូតដល់3កិច្ចព្រមព្រៀងពាណិជ្ជកម្មសេរីអាស៊ានចិនក៏យើងប្រើកិច្ចព្រមព្រៀងអាស៊ានតែបានចូលជាធរមានរវាង15ប្រទេសតែមានទំហំប្រជាជនជិត 2000 លាននាក់ក៏យើងកំពុងប្រើហើយកិច្ចព្រមព្រៀងពាណិជ្ជកម្មសេរីកម្ពុជាចិនក៏យើងប្រើនោះហើយជាកាលារវត្តភាពថ្មី illahi tande ujune ɗiɗi e sappo e tati ɓiɓɓe leɗɗe Asian himɓe China nyami ɓeydi daga 53 yahugo 52 e 13
bellum ɓiɓɓe leɗɗe ɗo kawta hoore himɓe woytina ngendam maɓɓe no leydi china ɓeydata maɓɓutuggo luuɓe ha lesɗe duniyaru lesɗe ɗuɗɗe ɗo ɓesdanaral hakkunde maɓɓe be china ha lewru joyapru dungu fuɗɗi ha leydi ghana ɓe fuɗɗi dabare ɓantare ɓeydugo nokku ndiyam tema ɗum latan nokku lana ndiyam yoɗude ko ɓuri fuu mawnugo ha wayla wola ɗum hirna leydi ghana amma hunduko ndiyam man laati nokku mawnde mari dabbaji ndiyam woni Gulf of Guinea wakkati aniya kuuɗe man fuɗɗi ha hitande 2019 sawrugol waɗama hakkunde kuuɗe niɓalu man wonnan nokku jonde dabbaji ndiyam ha hitande 2019 kawrital huwoɓe China Harbour ngari Ghana ɓe huwi niɓalu tema Harbour ɓe tabbitini kuuɗe man timmi jam wala ko heɓi dabbaji ndiyam kuuɗe yamfa hanjum o wanca o tara o hakkilna nokku man wakkati ɓe yi geraɗe kunkuru fuu moɓa hakkilna geraɗe man yamfa hanko woni mawɗo nokkure kuuɗe hakkilingo leyɗe e himɓe ha Ghana Oh, I saw it. Yeah. Okay. I prepared the sound. I need a sound drive. Nyiɓal ɗo ɓeyda ha tema Harbour naniɗo haala kunkuruji ndiyam manesa kawti be himɓe China ha kawrital huwoɓe woni hunduko maayo ngam tabbitina haala renugo e hakkilingo geraɗe kunkuruji sankiti himɓe huwoɓe ha hunduko maayo huwoɓe les manesa subti babal boɗɗum heɓa fuɗɗa durugo kunkuruji 所以像这一片这个都已经在施工区范围外了。我看这一块的话比较合适。 didol kunkuru maran kecco ɓernde ha ɗo handi babal man deƴƴa bo hisa nange hoɓɓere man naftora jarandi jorndi bo ɓamta ɗum towa tara ha subtugo kare nyiɓalu huwoɓe man naftori be jamdi 44 in here. Okay, I think it's okay. Later we will cover some of it. Okay. Take the X. 4. ha nokku hunduko ndiyam nyiɓalu tummude mawndi marndi tawnde 1,150 fuɗɗi be gonga ha nokku durugo kunkuru geraɗe kunkuru ɗon ndena maɓɓitego ɓawo nyalɗe 45 yahugo 50 ɓikkoy kunkuru arande wurti ha wakkati nyiɓalu man ɓikkoy kunkuru ɓuri 12,000 min keɓi ha ɗo Release them, let them go back to the sea. Find it up. You're not sure who? Yes, father. kunkuru peton heɓi fuɗɗorde natugo maayo ɓawo duuɓi 10 ɗi wartan ha ɗo ɗi rima geraɗe wala timmorde ha nder maayo mawnde luggunde e kosoyeje mawɗi e nokku gulɗum haala wonnitinde leydi dasi hakkilo duniyaru heɓa wartira daraja leydi ha woyla leydi africa woni laamorɗe morocco leydi wondi woni sahara desert ha nange woni ko heewi hokki laaɓi kawtal hoore kuuɗe hakkunde laamu morocco e walde gofnerameji leydi china eɗo tammi ɓeydari risku ha nduuɓu 2025 kuuɗe arande fuɗɗi ha hitande 2015 nokku ngu leefinange nawtortoki himɓe china nyiɓi nandi pindi sunflower ɗo ɗelka ha sahara daruɗe 9,400 ɗo tokkidiri ha puɗal nange e janal nange nyiɓalu mitere 248 ɗo jaɓa nange man nokkure mawnde wala ɗum dow hectare 1,400 ɗo nder nokkuji hiite mawɗi ha duniyaru ha nyimalu man china naftori andal jamanu hokki leydi morocco kare kuuɗe diga shandong masinji diga hunan ɓoggi ɗuɗɗe diga jiangsu
luttuɗum kare maadi diga Chongqing, China holli bawɗe e kare kuuɗe ko ɓuri fuu woɗuɗe haa nyiɓugo nur. Jangla haa nokkure nyiɓugol hiite lantarki woni Shandong o waɗi duuɓi 9 o ɗo huwa dow jaharel yeeso porjende diga fuɗɗorde. 当我看到整个项目由刚开始的荒芜到慢慢建成之后，我会感觉到自己的存在是有价值的。 nyiɓalu nokku CSP Nur ɗiɗaɓol e tataɓol timmi ha hitande ujune ɗiɗi e 18 ɓawo timmol kuuɗe man kawrital leydi China narri haala resa himɓe hakkilinoɓe Jangle ɗon nder himɓe man. 我找一个人跟我上去看一下。So can you go with me to the roof to help me check the machine for air conditioning? Okay. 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 项目是非常需要光和热的，但是对电力设备来说，光和热是一个很致命的存在。所以这些区域我们必须去保持它的一个温度和湿度在一个正常的合理的范围内。 Dewguman ɗo mara saha nange ujune tati ha nduɓu e ngulefi yottata dawal 95 nokkuje ñaɗɗi marɗe ngulefi ko towi ɗo wonna gollitirɗe hakkilingo ko woni hanjum woni kuuɗe Jangla. I think we try our best and it can move. Okay. Okay, yalla. Yalla, yalla. Dole tokka lartugo nokkuɗo je duuɓi 5 kuuɗe bana ɗo ɗuɗai fe'ugo. 现在我已经把整水的防冻阀打开了。降到河里的时候，你告诉我一下，好吧？行行行，现在开始降了，已经开始降了。因为再好的设计嘛，它也会出现与现场会不相符的情况，尤其是咱们这种就是很极端的这种天气状况，在现有的设备的基础上，我们用一个更好的方法，对，而达到一个我们想要的一个效果。 nder duuɓi ɗiɗi nyiɓalu nokku Nur hokki yimɓe ɓuri ujune 9 kuuɗe ha wuro man ɓawo kuuɗi duuɓi 5 yimɓe China man ekkitani himɓe wuro man haala hakkilingo nokku Nur ɗum projet ko mawni hokkan hiite lantarki ha ci'eji ɓuri miliyo 1 yimɓe leydi man fuu seedi kaya fiɓantare haɓɓodirde e gollitirɗe kesum bo ɓeydi ɓantare ɓiɓɓe adama e hiite lantarki ko laaɓi. Joni ha leydi Morocco Jangle mo huwi je duuɓi 9 o kabdi o keɓi debbo ha nder Sahara Desert. He's the perfect person I meet in my life, and it's like he's my superhero. Hidde ko hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati timma kawrital himɓe China accan leydi Morocco lawol hotugo maɓɓe leydi China tokkan hedi Hami Xinjiang ha ɓadi ɗum ɓe ɗon nyiɓa nokku ngulefin nange nawtorteki ko mawni didol majum ɗon nder kawrital himɓe nyiɓi nokku Nur ha Morocco ɗum hokki ɓe dama ɓe dari andal gollirangol e ɓeyduki daraja kuuɗe leyɗe duniyaru wonni nokkure renewable energy. Chinese concept of ecological civilization, there was already a commitment to make the Belt and Road Initiative green as possible from the beginning. But now that commitment is even stronger because it's not just about making the BRI green. It's actually about making the BRI contributing to a global green agenda, and both in terms of climate and in terms of nature. Lucid mountains and lush waters are as valuable as silver and gold. And after that, we have seen a new development trajectory in China, not polluting growth, but green growth, not just growth, but high quality growth. I believe that Green Belt and Road is one of the most, maybe the most important development path for the entire world in the future. Illa hitande ujune ɗiɗi e sappo e tati leydi China e lesɗe 31 feere fuɗɗi kuuɗe kawrital Belt and Road Development. ɓe heɓi kawtal hoore kawrital Belt and Road International Green Development ɓe kawti yimɓe ɓuri 150 diga lesɗe 40
ɓe anniya kawtal hoore walla gollurgol sustainable development goals hidde ko hitande ujune 2030. Bangkok wuro marɗum jamaji ɓurɗe motoji ko heewi ɗo dasa tundingol piiki ha wuro. ใช่ครับถ้าเปรียบเทียบกับรถ Tanati marɗo duuɓi 59 oɗo laanya himɓe be moto ɓuri duuɓi ɗiɗi kono heɓai o fuɗɗi yiɗugo laaɓi laanyugo moto hoyuɗe o wayli moto mako inga yarata nyebbam be moto leydi China naftorade hiite lantarki. Moto naftorade hiite lantarki ɓuri tabbitore hakkilo Tanati waali. ก่อนที่ผมจะซื้อรถ EV ของจีนเนี่ยผมได้ทำการศึกษามาประมาณ2 ปีแล้วได้ทำการทดสอบหลายๆแบรนด์แล้วก็เปรียบเทียบถึงราคาสมรรถนะแล้วก็การคุ้มค่าในการที่ซื้อมาเพราะว่ารถ EV จากจีนเนี่ยในราคาที่ถูกกว่าสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ดีครับผม Ahitande ujune ɗiɗi e nogas e tati jahali hoɓɓe wartan ha leydi Thailand. Tanati yiɗi naftira ko laati heɓa soda moto kesa haala hoɓɓe heɓa darjina lumo mako. Thailand ɗo yaha wartugo lumo mawnde je motoji leydi China naftorade hiite lantarki. Manda anditirɗo RCEP maɓɓiti laaɓi lumo hoyuɗe. Joni wodi kompaniji China nayo ha leydi Thailand mari daraja ceede ɓuri yuan miliyar 15. Kompaniji fere wolwi haala anniya maɓɓe nastugo lumo leydi Thailand. 2023年，随着 RCEP 的全面实施，有更多来自中国的零部件进口关税得到了下调。“一带一路”倡议下推动的政策红利，大大提升了我们企业的投资信心和市场竞争力。 No kampaniji China taskitini luɓe ɓe anniya tabbitungo motoji naftoraɗe hiite lantarki leydi man ɗo ɓeyda dabareji haala luɓe e wangunki laabi nawturgo luɓe hoyuɗe bana cahu ceede e lestunki ceede sodugo moto. ซึ่งแน่นอนว่าบริษัทจีนเนี่ยก็วันนี้ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำของอุตสาหกรรม EV ในระดับโลกนะครับเป้าหมายสำคัญของประเทศไทยอย่างที่ผมได้เรียนไปนะฮะก็เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าจากนี้ไปบริษัทรถยนต์จากจีนเนี่ยก็จะมีการทยอยเข้ามาลงทุนมากขึ้น Afghanistan leydi marndi tarihi dow bulol silk naati ɓilla sonderento ɗum wala kerol ɓurna himɓe leydi ndi fuu ɓurna ɗuɗal maɓɓe hasre 85 ɗum talaka en waɗugo dage juuɗe hanjum woni firisku himɓe leydi Afghan ha kampaniwa gonga Kabul ardiɗo wala zida ɗo yawna ngam taskugo kareji lumo ngam yarugo kareji ujune dayɗum kareji o taskitita man ɓe hollande ha mofre mawde je filuɓe ɗum lesɗe duniyaru fere ha leydi China nde warti ha mofre luɓe man ha hitande ujune 2022 nastingo be wurtingo kare kanjum laati ko ɓurɗa hokkugo himmitidinare. پروگرام 100% است و بخیر با دوباره بخیر اشتراک بکنه خاطر دستاورد خوبی داشتیم و این دوره بالاتر از نقش‌های جدیدی را در کار انداختیم آدرای جدیدی را گرفتیم که دیزاین‌های جدیدی را کار میکنیم moy fu company wanga ɗo tefa laabi no hollirta kare nde je ko waddanta ɓe sodoɓe hesɓe daga CIIE. Wodi deral kilomitere 5,000 hakkunde Shanghai e Kabul banta walizida fanhui ɗo sukli taskutuki ngam CIIE hanko woni hankalinta hosugo himɓe ngam filuji ndi lesɗe wajiti jaharal noy o waɗi ngam filuɓe. 我们的整个的招展力度就更加加大。主要的一个表现方式呢，是因为我们加大了这个走出去的这个招展力度。到目前，我们已经组织了这个10几个团组出访。Dogginte ha lewru fuu taskaram CIIE andama ha lewru November ha yake adunaru ɗum doggini lamar filuɓe duniyaru ɗum laati banta yandere nde hawri China e leyɗe duniyaru denta ɗum acci himɓe leydi China soda ko mari haaje na sei to ɓe acci leydi maɓɓe ba. Taskaram CIIE wangini no ɗum dogginta filuɓe ɗum hawri e lesɗe famɗa jaharal yeeso kala hitande fuu taskaram filuɓe man ɗo hokka ɓiɓɓe luuɓe danɗe kese ngam wallituki fiiji luuɓe maɓɓe ha China e nanta luuɓe duniyaru ngam kono compagnie o walizada heɓi jaharal ɓawo ha duuɓiji sali ngam majum sende o ɓeddi suklere ngam fintinki huwoɓe mako temerre
oɗo dami masin ha hitande ujunere ɗiɗi e nogas e ɗiɗi o tefi danɗe kese ha CIIE be wallinde embassy China ha Afghanistan. O heɓi coggu masin no o tammai ɓawo o hoti sare be coggu ɗuɗɗe. Walizada yawni ɓeydi maunugo kampaniwa mako, o hosi himɓe kuuɗe, o leldi himɓe ujuneje kareji maɓɓe. Goto maɓɓe marɗo inde Ilyas wari kampaniwa mako. Ha kampaniwa nga oɗo heɓa riba cede Afghanis ujune 7 ha lewru. و در شرایطی که شما میفهمید در افغانستان فعلا شرایط کاربار بسیار کم است و بیشتر جامعه ما بیکار است و همین کار قالین صنعت قالین باعث ازی میشه که ما دمیج کار کنیم و یک پول عاید داشته باشیم. Daga leydi Asia yahugo Europe, daga funa leydi Africa yahugo Andes, himɓe luuɓe lesɗe duniyaaru fuu heɓi luuɓe kesi ha CIIE. Asima woni Africa sodi ɓiɓɓe leɗɗe lumburu ha wuro mako ha aran CIIE. Lum mako ɓeddi ha nduɓu arande. Goɗɗo lumo Spain Miguel maɓɓiti lumo mbal kesum ha CIIE. O heɓi ɓeydari daraja lumo keɓal ceede. Oɗon maya jingo lumo mako be ceede yuan miliya 185. O nyiɓa ngesa lumburu ha leydi China. Lemburu ha leydi Chile hanjum woni nokku mawnde wurtinta ɓiɓɓe leɗɗe ɓawo CIIE arande o metai luutugo luuɓe expo. Joni ɓiɓɓe leɗɗe ceeri kampaniwa mako sorini China waɗi hasre 82 je coggu mako fuu. Ngam o lorna hakkilo ha lumo mako, Dresses yari iyalu mako joɗa ha Shanghai. CIIE, it's basically the opportunity for foreign companies to show their products, to become well known in the Chinese market. We had been part of it. Mr. Xi, he's very wise, helps business worldwide. He said it's key to be here. China has very powerful export industries, the world's most successful goods export industries, and therefore there could be a danger that China would simply develop its exports and not develop its imports, and therefore it's very good that China has taken very conscious steps to make sure that the trade goes in a two-way direction. And part of that is by having the import show. And therefore China has shown in the real world that it's interested in two-way trade. Afambina koseje Himalayas, kala fajiri fu koseje man ɗo wangina waylagol wakkatiji. Below the topic, there is the tape. Dubiji seɗɗa ko sali, mallumen ha lekkol Sri Koode TV School heɓi gollitirɗe e jangirɗe kese, amma ngam internet woɗay e wawata nafturgo gollirɗe man. Ekkitugo haala duniyaaru ha internet hanjum woni yelade ɓikkoy. Boggi optical cable China Nepal sali hedi Himalayas ifti diga Geelong port ha China. त्यहाँबाट चाहिँ इन्टरनेट नेपालमा आउँदाखेरि ट्रान्जिट डिले यसलाई ल्याटेन्सी एकदमै कम हुने भएको हुनाले क्वालिटी अफ इन्टरनेट पनि राम्रो हुन्छ. Hado hosere woni kombi Sri Koode TV School. Soro telefon kesum towndu ɗodari. Anjum gotel nder soroji telefon ujune nayi e temerre e capan e jewetati. Ɓe nyiɓi 4G network be kawrital Telecom China e Nepal. 目前99%的基站呢，我们是已经这个正式上用了啊，那么覆盖了尼泊尔总共77个所有的77个区县。 Gam nyiɓɗi internet leydi China, yimɓe wowi internet ji marɗi sembe walli hawti Nepal be lesɗe duniyaaru. दुई देश बीचको आपसी सम्बन्ध, दुई देश बीचको आर्थिक सम्बन्ध, सांस्कृतिक सम्बन्ध लगायत विकासका धेरै कुरालाई यो इन्टरनेट कनेक्टिभिटीले महत्त्वपूर्ण फाइदा पुर्याउँछ भन्ने मलाई लाग्छ. Lagos, Nigeria, Andrew who expressed rivally her company was Chinese. Internet man walli mo ha kuɗe mako. Boke balcede mako ɓedi ɓuri je bandiraɓe mako. Taught me how to do business.
since I signed the bike as independent rider. I manage it as my business. Everything changed. The way tifu motoji temere do yila do labi Lagos. Min do hosa kareman be bokoti mardum darnde koyngal didi. A kilo min wali de galimse e kare nyamdu. Yago kare jamanu mardi daraja bana telefonji e kare jamanu. Undeji sedda do tabbitini waylagol bantare habondirde e gollitordi waddini Nigeria. Ningiale ardudo company was PDAF woni Nigeria. Wari lesdi Nigeria ha hitande ujune didi eno gas. Wari ledi Africa nano onomi. Adadu nafturobe internet do beyda ko yawi e lube be China fu ko mawni. Konon fu e dari company o man yottay be dari nokkude man woni ha lesde yasi. 中间是有巨大的市场，所以我们进来之后呢，就会发现需求量特别大，这个时候就需要有企业进来进入到这个市场。Ha arande himɓe ha Speed of Express yottay sappo amma ɓe fuu ɓe heɓi ɓe ekkiti kuuɗe ha company wanga wakkati ɓe ɗo leydi maɓɓe ɓe taski nyimmugo laabi company wa logistic China boɗɗi ha ɓe woni. 在我们来之前，本地怎么发快递的？他们是拿大头笔，在箱子上写个名字，张三李四，电话号码，通过大巴车发走的。大家去大巴车站去取，或者去物流公司那里去取。我们来了之后，我们复制了中国比较先进的一些模式，就是贴片快递面单。Kala ɗakel express delivery fu wodi dewtere windirde ko waɗi to ɗon nder anniya Speed of Express ardini. 它的模式海外仓加上本土的最后1公里派送，这是最吸引我的。Gao Chengxiang hanko woni arduɗo resirɗe lesɗe yasi Speed of Express. ɓawo duuɓi tati nder lumo ɗo e ɓawo anniya ɓeydugo resirde tati fu oɗo habda be ɗuɗugo himɓe. 目前呢，我们海外仓从22年的年中的时候，我们就一直处于爆仓状态，好多的客户的货物进不来。 John goɗɗo Nigeria o jangi o jooɗi ha lesdi China je duuɓi sappo e tati ha wakkati man o warti sobajo Gao Chengxiang. 他叫什么名字呢 Friday. I have one person not enough. The more has for him. Yes. It's because of after that problem last time. Him and Kalama. John mo hoti Nigeria duuɓi ɗiɗi ko sali. Gao Chengxiang ƴewnimo o hakkilna resirde company wa maɓɓe. With time, you begin to know more about the work. And you begin to see how good is the company, how the work is going. When you know more about the work, you start feeling happy about the work. Jotta duuɓi tati sali mo resirde woni company wa e huwoɓe ɓuri himɓe ujunere ɓeɗo huwa be himɓe nder wuro nokkure sirde kare ɓe heɓi express delivery hamɓe je. I will build my career with Speed. I continue with them to build my career. I hope to see more benefits from Speed. Bantare men heɓi daga China hokki Nigeria dama heɓugo conveyor belt ha company ji logistic. Scanner arande e nokku fiyugo telephone arande. Jotta himɓe wawan fiya telephone nana ha kare maɓɓe woni e wakkati kare maɓɓe yotti. Wakkati coggu online fu usti diga lebbi 9 yahugo balɗe 9. Ngam ɓeydari kuuɗe be Chinese kampaniji express delivery ha Nigeria ɗo ɓesda woɗugo ha wakkati gotel babe ɗuɗɗe fuɗɗi nafturugo ɓantare internet. For billions of people, the pace and scale of sustainable development is reliant upon digital connectivity. Digital Silk Road woni hedi Himalayas tokki hedi leyɗe Asia e Africa e ɓeydari jaharal yeeso lesɗe ɗuɗɗe ɗo hawta hoore huwa dow lawol ngota e lawol jaharal yeeso e ɓantare tabitore heɓa tabbitina ɓeydari ngurdam e ɓeydari green development heɓa wasdanen sa'a jawdi.
important aɗa communication wona communication whatsapp ko télévision kañe yimɓe wawɓe jooɗade e Facebook so haala ha fulɓe nana sa jettike hande hay yimɓe joyon e ngala ɗum e nder pulaku taweteɗo tan oɗo ko influenceur so haali jooɗi ko haali fulɓe fof an gaɗa connecté e muɗum an nana e ngala ɗum hay goto pourquoi e ngala télé kasen ɗum miɗe teddiniri ɗum miɗe initiative mboɗo africa pular donc ma ɓe anda wonde communication kaji ɗiɗi ko tati communication individuelle wona mi e ma eɗen jooɗi eɗen kaala communication de groupe ɗum ɗon ɓe paame ɗum woni groupe whatsapp o mais communication ɓurɗo fuu wadde important o hon nanoɓe so gollira so changement waɗa ɗum ɗon wiyete communication institutionnelle o ɓeeɗo nanoɓe fa anda wonko anduɗen wonko jaɓuɗen wonko calɗen wonko daarɗen ɓeeɗo so ngala nande en hono haaju men moƴƴirta donc il faut que keɓen téléji men keɓen influenceur un peu e Facebook jooɗo haala tawi ko haalta ko so haaliji ana famni ko gonga haalta e muɗum nden ko ɗum ɗon wawi gollirede ɗum ɗo goho ɗimmum ɗum hono taweteɗo décision uji ɓamateɗi ɗum woni iwde mairie warde parlement o assemblée wonɓe warde élection présidentielle ko kalanmi joni ko mbiɗa andi yimɓe hewɓe mi haalino ko ƴaɓɓi jeema hewɓe immi mbide oɗo ɗe ko anniɗo sendude en anniɗo waddude fitna wona fitna de fulɓe mbi horam ɓurni kam wona gañani de horam ɓurni kam ɗum wona gañani mi wiyani mi yiɗama de ko mbimi koko horam ɓurni kam e ɗum ɗo ko basi ɗum woni kala taweteɗo ɗo tawi ɗen neɗɗo ko pullo on mo immi omo dari fa daña o heɓa o laamu omo hani wallede o woni Mauritanie o woni Sénégal o woni Niger ɗo tawa fof e huɗum hatte en wallodirde par ce que heddiɓe ballodiran noon sa yi juif en guiɗiraɓe am min de mbiɗa welde mabɓe sande d' ailleurs ko min waɗi négocié reprise de relation diplomatique entre Israël e Sénégal ambassade o ko ɗo wonno guel hôtel guel ɗo wonno ñande Isaac Rabin warano ko mi Abdoulaye Wade ko min signini ɗo lettre de livre de condoléance nder guel dans le même hôtel donc a ƴeewi hande wona juif en huɗuɓe waɗi so juif en laami aduna o wona koɓe nangodir en noon enen ɓuuri juif en kewde laabi temedere walla laabi ujunere donc nangodiral ngal wona wajibi tawete eɗen paamri mais won kulle ana hewto leñɗen ngol ko ɗum woni fuu ko ɗum ko tawete ana sendi en fuu e acciran ɗum fuu banggue kokkodiren juuɗe ɗum woni jonka kala dariɗe neɗɗo meɗen taweteɗo ana daara fa daña ko woni walle min miɗa landi on huɗum hatta en heɓude banque meɗen taweteɗo on banque o so banque pular banque ɓe calata ko mais ko donkuɗen tan neɗɗo bawɗo hawrinde en so haala huɗum hatta en wadde en banque pular banque pular banque milliardaire en joguiɗen mais bien sûr min mbiɗa andi pular fulɓe tan andumi milliardaire en kamɓe so mima milliardaire joguiɗo ko ɓuuri 100 milliards min andi mabɓe yimɓe jeenoy on goote mabɓe fof ne wawi wadde banque ɓe calata ko du joni noon so en keɓani hoore yaaha jooɗo haala fammina on ɗum laatirto eɗen jogui yimɓe jangguɓe ha anda tan ɗo jande wonta ha nafa aduna o fof eɓe goodi eɗen jogui fulɓe président en eɗen jogui fulɓe premier ministre eɗen donc eɗen jooɗi tan eɗen kaala e whatsapp eɗen donki tan jooɗade fa andidiren mbiyen yeyi yettuki e nokku ɗum ɗo kay ma ɗum acce so tawi e laamu gonɗe e muɗum ko gonga noon leydi fuu ana jogui sariya muɗum mais ɗo pullo woni fof ko pullo so tawi en mbawi wadde walde kay eɗen kaani du dañi ɗo darde sa jooɗi ke hande a daari sa wi yalla huɗum tabital pulako darani fulɓe ko kistoɗa ko hewade gogo o min ɗo ko communication hono groupe GRPS gaɗɗo
kala ɗo pullo bawɗo wadde contribuer wona hono concurrence wadde concurrence ɗum wona walde koy ko ɗum groupe de réflexion kala joguiɗo idée moƴƴo yo addu so ɗum wat so addi programme waɗe so tawi wonko min jii e sénégal ko gasani min mbiya sénégal Teftel Pulak sénégal ko ni kanirɗon waɗde canal plus daara ɗum donka tan yiide no hay télévision goto pular fulɓe onon kasi mimi on kawiraɓe amɓe ɗo wawi du ngasude on seeɗa de par ce que on kawiraɓe andon min ko mbiɗa wawi ngasude on de par ce que on kawiraɓe on deddiraɓe an hono mbawruɗon famude fulɓe o jagata ko ɗon on ketata fi mum canal plus télévision hay goto wala hen tawi pular modi fulɓe fuuta lagguene mbiya modi o anda ɗum kan yersini tin ko noddiranmi fulɓe fof ɓe tinnoɓe anda probléme gonɗe meɗen o hay goto waranta so wa walla e mum ko enen goni solution o ko joɗɗen anden probléme tigui gonduɗen par ce que Allah ardini en hono ɓe ardiɗon ɓe jiiɗi yalla eɗen jaara caggal ma ɗum go o ande wonduɓe muɗum ɓe ko plan maɓɓe tigui ɓe gaɗi plan o sa wi a waɗan hunde réglé fou ma anda probléme o taf tinno ɗon anda huɗo gonduɗen ɗum ɗo goo ɗimmum ɗum tinno ɗon jaɓen joodeɗen kalden gaɗen plan yalla hono ɗum moƴƴirta e tammum ɗum hono ɓe lamminɗen mbiɗen kañum woni laamiɓe meɗen soko sénégal soko mali soko ɗo tawa fof ɓen ɗon tinno jaɓa wadde respecté ɗerwol ou saria lamminɓe ɓe ɗum woni association à politique à caractère culturel et non lucratif à but non lucratif an jogui saria muɗum ɗum du ma saria ɗi waɗa respecté e nayi ɓum ɗum hono taweteɓe yimɓe laamiɓe ɓe ko fulɓe ɓe immoɓe darano en miɗa yettoɗon Macky Sall o haali fulfulde mi haali ɗum fuɗɗirde ɗumen o fa ɓe anda oɗo ko pullo wona wadde division hakkude fulɓe e heddiɓe non ko noon solution mi heɓirte ko annimi timminade haalam de hono ko hande ko waɗi e torri en fuu ko ɓuuri torrude fulɓe nayi muɗum an mbare e gelle muɗum an cume par ce que ɓe mbi ko jihadiste en ma immoɗen daroɗen andina yimɓe ɓe wona pullo fof woni jihadiste fay soko jaali e jihadiste en ɓe ko fulɓe par ce que haaldino ɓe kaldi accata kalden gonga sey ko Amadou ko hoɗum Elhadji Oumar ko hoɗum sey ko Ousmane Dam Fodé ko hoɗum sey ko Sirim Bamba ko hoɗum accata kalden gonga na ɗo fof ko fulɓe donc so diina haalama wajibi haala pullo haalde par ce que kamɓe gaddi diina gadduɗo diina kay ka haaltaki so haala mum haalaka donc min noon hono daraniɓe wonde wiide wallahi ma hono ɓe jiire ɓe andiri no ɓe paamiri jiirani ma joguiro hon noon ko ɗon haala ka woni noon min wino en 2017 tinnoɗon jodɗen kalde e mabɓe soɓe kaldama ɓe pamarete so tawi Teftel Pulak ko halfinama ɗum ana haasi Allah solution heeɓe hen hay gouvernement ngaji hande torriɗe e kabar muɗum ɗi soɓe jaɓi fulɓe ɓe Teftel Pulak ko halfine haaldude e mabɓe kawral heɓete mum donc ko annimi wiide on tan ɗum fuu ɗum gasata so wona so en gaɗɗi priorité communication il faut que télévision ji hono Africa Pular Pinal TV e télévision ji goɗɗi ma ɗiɗo mballe ɗi gona e moyen wawde communiquer tanke ɗum waɗani min mi yaani fuu no haaju meɗen o nanirte soko faame so nanaka famaka gollirtake ko annimi wiide on tan mi iwa e haala somi landiki on hande onon daroɓe kamɓe yimɓe hono foti goni e aduna o yimɓe hono foti goni e aduna o non ko tato tan ko yimɓe tato woni e aduna o gonɗo nder télévision o
ndaarawo télévision o e moƴƴinowo télévision o yawara tato binduɗo journal ngal o jannguɗo journal ngal o e gaɗɗo imprimé journal ngal o ɓeɗo ganata to kaalawo nder radio o kiɗiɗe radio o e moƴƴiɗe radio o donc ko yimɓe tan tan woni aduna o so enen en fulɓe no en mbiya en tawatake ɓe yimɓe tan aɗa enen kay ngala yimɓe ley aduna o donc fulɓe tinne tawe ɗon e yimɓe aduna o celui qui est devant la télé celui qui est dans la télé celui qui fait la télé celui qui écrit le journal celui qui le lit et celui qui fait le journal celui qui parle à la radio celui qui écoute la radio celui qui fait la radio donc le monde c'est 3 personnes aduna o ko yimɓe taton tan tinno ɗon miɗo ñaagui on daron tawete fulɓe aduna o an tawe aduna o mbimi de eɗen tawa ɓe tato donc min ka so Allah jaaɓi no mbawirmi wallirde fou mi waɗan passé message o mbiɗa barkina on mbiɗa teddina on surtout technicien en ɓe e tinno ɗon courage gadɗo o on donkata so Allah jaaɓi ballal iwro banggal amen so Allahu jaaɓi on e tiyabu Allah ɓoyno e golle moɗon. Zaki saki tambaran Bello in gaisar da mazan kwarai. Ni maneja nake nufi Bello dodo ka wuce sakarai. Babban sijin biya te kana nan ban maganar birai. Girman ka muke gani Bello sarkin kwarjini. Wani daɗi na man Bello gyambo ba zan raina ka ba. Haske kore duhu Bello kai ke. kai hukkin hakkilo maɗa te share wayin ahan immihi andi fajoni mi fay gite am a fami gite wato a hefti kai jama'a kudde nan mi goddo silminake to imi ɗon emi jogi fay mi sirji asirji wato daga foto kumi to kowa mana to daga dai nyamdal tokki lamiɗo hulɓe wato mi nani woɓɓe aduna ganna lamiɗo hulɓe lanci wokko e surutu hoy to kanyum ɗum mbimi to dara wongiɓe wokko abba yawa yo ai andi to ummete dow maɓe mana joɗake ne ai kadin a hiju waya be share daga wurtoke ai kawai neppe damu wato a andi ai daga jimi immemi lamiɗo mi andi jowro ɗanata ko wato min ma kai hefti wonde ƙungiyare wurtoyi way kayre dental to kanjum a hefti to imi farenti mi nana goɗɗum hay goɗɗum tabital fulako Allah imi renti mi nana nde soñi kawai alɓe kawai tabital fulako en tappayɓe kalluɗum neɗɗo yarata shengal waray ga altum mamaji imamaji ai mi andi ɗum ɗo iɗum wara share bismillah ai a hefti kanjum min ma ɗo jiiɗayan ɗum sirri amma si waray ɗo ko jiiɗa ɗo na luwal to en jeeyi kowni laamiɗo en ƴaɓototo kawran bauchi iya huufanamo ngal nan kawɗa huufi tawno ha baga Allah wato en kollaymo ndenno wonga ƴiwanga en tokkoy daga ladde bauchi wonde hitande a hefti kuɓen noon bauchi en ɓe jeyi wato e ɓaari nayi an say gammini him nde meɗumi sakkitunga oya an wato fiɗirgal gotal fiɗude amma seeɗa joweenayi guttoy mi anda ɓe gari ɓe makali ɗo kawai ɓe jeyi ɓe jiɗɗoto koji min ɓe fankitinga oya wa a hefti wato iri ɗum shiri ɗum gaɗete dole ɓeyden taska ɓeyden taskuki dow laamiɗo ɗum homematamo deƴƴiten yo ai mo jiiɗa maraki inna mum na ko waɗi to wallahi on ɗo waɗa